Salam, salam. Allahumma amin. Miɗo e jam. Miɗo e jam. Volume wal ngal, ko honɗum waɗi ngal? Ko njelo woni siifude ni. Njelo, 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 njelo. Nous sommes là, 90 personnes. Merci. Awa, jam e kisiyama, mi salmini on. Allah ɓeydu jam. Allah ɓeydu jam e men, ka ɓeyngureeji, ka ɓalli, e ka jawle. Haray koko woni feƴƴude Liba, leydi Lubnaan, leydi julɓe. E ɓeeɗo Israiliyankooɓe, Bani Israil, wattodiiɓe Angleeɓe ɓen e Amerikenɓe ɓen, hino waɗde nambara e leyde julɓe ɓen muraadu moƴƴu. Kumpita yalti wondema oɗo ngaari diina, ngaari moolanaandi, ngaari tinniindi waɗugol jihaad fii polgal e nasr, yo heɓo e fee julɓe ɓen e ndii ɗoo leydi Ardul Ambiya, eɓe wi'a mo Nasrallah, haray woni ko sahimbina. Na non kanko tun ɓayru ɗon anndi no waywa ko feƴƴunoo kon e leydi Poore Daaka. Ka almaami maakuno mo yahaali Poore Daaka, o yahay Daaka Poore. E ɗen anndi portooɓe ɓen ka fello, ka hoore hayre to ɓe wonno, ɓe acciti bombe. Ɓe lanci ko fettata e fee konu Fuuta ngun. Geɗal almaami mo maaki e sori, ko ɗon wonno ko feƴƴini. Woni kanko o wattina feere, kono luttuɓe ɓen fow ubboya ley ton. Kono sa yi nokku on ɗon, nokku on no ɓuuɓi, no ɓunni. E si nambara, si sifa ɗin piiji waɗi, fayda ko nantuɓe innde ɓe wowlete. Hino wi'eede ɗo Nasrallah, o hawraama e makko, o waraama. E kono guluuje, ko guluuje maayi, si o maayi, bandira. Haray ko ni julɓe ɓen fewndori. No woodi no weltiiɓe, no woodi wi'uɓe hoore mum ko julɓe. Jogiiɓe aqida al-yahud, welduɓe e juif, naɓidi e maɓɓe, wiitiiɓe ko julɓe. Faaminɓe men ko kamɓe hay jogii goonga kan, jogii diina kan, haray ɓen no weltori ɗum. Hiɓe ƴetta o foto, o ɗo ngaari diina, julɗo dariiɗo fii julɓe, no hettira ndimu mum, hiɓe ƴettude ɗum, ɓe takka, ɓe watta aayeeje Qur'an. Ɓe wiitiiɓe julɓe, faaminanɓe on ko kamɓe jokki diina. Hiɓe watta aaya, "Fa quti'a dabiral qawmi alladhina zalamu, walhamdulillahi rabbil alamin." Haray no hawni siɓɓe, ko woni feƴƴude e ɗe leyɗe julɓe, ko woni feƴƴude e ndi ɗo leydi annabaaɓe. E julɓe ɓen no jooɗii e ndaarugol ɗum ɗo observa, accida julɗo siɗɗo mum e gaño mum, marɗo doole ɓuri ɗum yo waɗu ɗum kala ko faala. Faamina yimɓe ɓen no jokki diina. Hannde, hannde en feƴƴiino juulugol. Hannde no woodi ko julɗo duwanoo gerde. Hara wonaa immagol jooɗoo wowla fii diina, hara wonaa toɓɓere duwaande wowleede nde. Ko honɗum duwaa wowleede nii? Ko honɗum woni waaqi? Ko honɗum yani nii e hoore julɓe ɓen? Sinaa sifa ɗiɗo nambaraaɗi. Ayɓe diina, ayɓe julɓe no immi, no ƴetti bombu, no fettina e hoore yimɓe. Iya julɓe no waɗa ɗum welo welo, weltoo. Jiña! Wo ko Shiya maayi. Allahu akbar. Ɗum ɗo no hawni, bandira. En daroyto ka darngal. Mi woondiri Allah goonga on ko Allah tun jeyi. Mi woondiri Allah gooto jeyaa goonga ka hoore leydi ɗo. Allah pet jeyi goonga. Himo mari non ñalaande wi'eteende ñalaande goonga. Zalikal yawmul haq. Allah ko kanko jeyi goonga. Ka aduna ɗo ko men tawi ko marɗo doole wo mari goonga. Aduna on ɗo ko jogiiɗo doole wo mari goonga. Allah non ko kanko pet mari goonga. Allah tun jeyi goonga. Kanko pet woni jooma goonga. Ko mo hawrindini e goonga ko yiɗi kon, ko welaa kon. Jooni non o waɗi ñalaande nde o yoɓoyta yimɓe goonga, goonga maɓɓe on. Alaysa hadha bil haq? Ko nde ñande woni goonga ɗo? Goonga alaa ɗo. Ndaare no waywa koyɗol. Ko wona e mum kon, ko fiction wona. Sérieux alaa ka aduna ɗo, goonga wo alaa, bandiraaɓe. Hino wayi wa ɗaaniiɗo fina. No wayi wa waaliiɗo hoyɗi fini. Aduna ko ni wayi. Wallahi, laakara o woni goonga. Wallahi, ko Allah, ko kanko woni goonga. Ñande noon daroyɗe yeeso makko, ɗiɗo pecceeji, pecceeji, division mo bee no faamini no mari goonga, julɗo yo weltor ko jilɗo suɗɗo mum warete. Eɗen yeeso Allah, ɓayru haray an, ko an yoɓoyta, haa weltoɗaa ko siɗɗo ma julɗo wara, haray ɗe yeeso Allah, amaama Allah, yawmal qiyama. Hiɗen ka darngal, sen hewtoyi ton, nden ñande Allah yeetoton ko honɗum woni goonga. Nde ñalaande goonga, awa hande nafay goonguɓe ɓen goonga maɓɓe on. O be hettay ko golli nde ñande. Haray ɗum ɗo no hawni. Nde yiiɗa julɗo no welti sifa ɗum ɗo. Wona ɓe weltorno ko o kadi sahimbina o hoorejo Hamas. Kaakara, dariiɗi hande no wowla. Ɓayru si ɓe woodaaka, ko julɗo hombo wooda? Ko ɓe jooɗiiɓe yeeso mon no fonta deftoy. E Allah wi, Allah wi, Nelaaɗo maaki. Ene on sikkude ko ɗum wonno golle Nelaaɗo sa sallam? E Nelaaɗo ko ɗum addi? Si ɗi waɗi kaakaraaji alaa hande, haray ko honto julɗo heddi? Ko jindugo waɗa bayanaaji meereeji, kere Nelaaɗo ko ɗum wanno on sikkude. Haa ɓe faaminande men jihaadi ndi lanni. Cippirangol Lislaamu on, yimɓe Lislaam ɓen no daɗira. E wadde men ɗum ɗon majjina ɗum ɗon. Allahu Akbar. Si ɓeeɗo alaa no min mi sikka hande julɗo no suusuno huɓɓitude hunduko mum wowla. Hay ka hoolora to wo leydi diina ka fewtete juule ton. Hay karamokojo suusta heɓɓutude hunduko mum wowla. Ɓe wiima ñeppa yehi ka mbabba. Dolle, dolle karamokoɓe no soka. Ɗon yiya goɗɗo no dénonça ɗum. Ɗon yiya. Ɗon yi'a goɗɗo no suusa wowlude ɗum. Suusata. Parce que wowluɗo wo o majji. Kadi si o tigi majji, parce que o karamokojo, o feŋaali e yimɓe ɓen ko ƴiini, ko andinde ɓe tun, ko Allah tagiri on, ko yon juulan mo, hooran mo, ko ɗum Allah tagiri en, fii juulugol e hoorugol. Nelaaɗo dey na ɗum tun addi. Nelaaɗo waɗuno ko du'a kon tigi, tigi, tigi. Fii kala ka julɗo woni yo hisu o daɗa. Sifa ko ɓe siɓɓe ɗo woni waɗde ko. Jooni julɓe milliardaire, julɓe 55 pays musulman, goɗɗo ottata, wowlata. E on to julɗo yagal ngal woni. Tawa ɓe gayni wo ƴettugol julle e paɗe fiɗindira e juulirɗe. Ko mi yino waɗi Pakistan. Woɓɓe wi mawludu, woɓɓe wi waɗetaake juulirde wootere, ɓe ƴetta paɗe e ɗuma, ɓe fiɗindira, ɓe pira. Tawata bete yer suusuɓe ɓen si ɓe heɓi tana, e ko yo woɓɓe welto. Ɓe inna menen kadi ko men julɓe. Wo ko ɓe julɓe, wo ɓe juulude. Haray ɗum no hawni bandiraaɓe. Haray oɗo Shaykh Nasrallah woni ko sahimbina, o woni yanɗo shahi. Ɗum alana tagaaɗo, alana faamuɗo, alana jannguɗo, alana humpitiiɗo fii diina kan. Si wonaa himo fiɓi, mo felliti wondema ko yanɗo shahid. Ko mina shuhada. Ɓe non, Allah wi, wonaa mayɓe dey. Ahya. Ahya, ko wuuruɓe ka makko kanko Allah. Et puis kadi, yurzaquna, hiɓe arsikeede. Hara en torki Allah, yo Allah hinno yaafo ruuhu makko on, waɗa aljanna werde makko. Yo Allah okku woniranɓe en ton ɓen kaakaraaji mawɗi ko lonto mo, ko darto e ngoɗo tippiro haa ñande goonga kan heddi. Ɓayri ko be cippire. Ɗulle kadi cippirte. Ko cippirte haa foole, foole goonga mum kan hetto. Ko fowno. Ko cippirte haa fanni aduna no lutti. Allah tafay ɓe worɓe ɓe no darto. Wona o tafirno Salahuddinul Ayyubi. Ko non Allah tafirta rijalun min rijalillah. Wona ɓe sukaaɓe hannde wonɓe Yemen, wonɓe dartaade ɓe ɗo Américain ɓe e Israil, yula ɗe ɗo batonje maɓɓe. Holla doole e kaagarayaaga. Kono non an e min, wo ko en julɓe, haa hannde a falji wiɗa Allah wallu ɓe julɓe siɓɓe amen e hoore Amérique e ɓe ɗo. Haa hannde a waɗa Allah. Ko hasi men ɗa weltori ɗum. Ñande non tawoyɗen Allah. Allah fecci kum ɓerkum ma holli tage fo ngon. Miijo ko joganiɗa julɓe ɓen. Ni sey ko no arnoɗa aduna. Ñande yahuɗen yeeso Allah. Golle ma fo ndaare, o juulay no timmi. O hooray no timmi. O ittay sakka no timmi. O hajjoyay no timmi. Allah wiya, "No, ko ɗum ɗo non aynuɗon ka. Ɗum ɗo no timmi ka." Inne hi Allah inna acce mi hollan ko min ko mi aynuno kon. Fecca ɓernde makko nde, yawma tubula sarair. Julɓe ɓe inne are yon ko miijanino on kon. Wa hussila ma fi sudur. Ko woni ga kon feññine nde ñande. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Nde ñande, ɓaynen sikkude ko juulugo tunaɗo aljanna. Allah imo suti ɗum goy. Hakkari juulata, pourquoi? Parce que ala yide mo juula. So juuli a yi'i, na kene non, Allah kanko haaju makko ala e ɗum, ça c'est petit devant lui. Mo suti ga. Kono non, si ga moƴƴi, ga kadi moƴƴay. Kono non, wallahi, Allah kanko na dey ɗum ɗo tun o jaɓoyta. Na piigol tiinde leydi tun dey, na horugol dey, na Allah ko ga on. Ɗum ɗo fof ndaaroyte tawe way système o, "Ah, c'est bon, c'est bon, mais pourquoi c'est bon?" Ko fiyo yimɓe ɓe yiwu. Op, ga ndaare tawa no ñoli bof. Hara o tigi hayri. Haray ndarten o programme. Mo beyo ndartu programme julɗo ɓen. Mo beyo hebbin wi'ugol, "Allahumma ansurul islama wal muslimin." Allah wallu ka diina, walla julɓe ɓen. "Allahumma izzal islama wal muslimin." Allah teddin diina kan, teddina julɓe ɓen. "Wa dilla shirka wal mushrikin." Julɗo watta seeru mo du'o ɗum. Du'anoɓe julɓe, du'aji ɗi njaaboto. Polgal ngal aray, kono non miɗo yi'a ɗo haydi saɗi. Pellet ɗe ɗo mofte, ɓe heɓay nambara, ɓe heɓay fitna e wareede, wallah. Seede non, Abu Bakr, pardon, Sayyidina Umar, o wara. Seede enen ɗe ɗo mofte, en heɓay oɗo tana, en heɓay sahimbinede on, Sayyidina Umar ɓe wara. Sayyidina Umar ko waraɓe. Sayyidina Usmana ko waraɓe. Sayyidina Aliya kadi ko gaañaaɓe, ɗum woni sombo maɓɓe. Sayyidina Al Husayn ko waraɓe taƴita. Sayyidina Al Hasan wo ko empoisonnaɓe. Haray ɗe mofte ɗo, kakaraji majje on heɓay échec ji, maydeji moƴƴa. Kono non ɗum holla ko lo'ere, ɗum holla ko foofere. Ɗum ko holli an e min ko yen immo wakkiloɗen. Kene e gunɗo. Tentini ɓernde men nde jogo miijo moƴƴo e feejulɓe ɓe. Ɓerkum maakun. Ɓerkum maakun. Julɓe ɓen alaa dilde. Julɓe ɓen alaa dillude. Ɓe jooɗi. Haray toɓɓere ɗimmere nde mi faala on yewtude ko fii Puff Daddy, artiste jo meɗen américain, mo menen sukaaɓe ghetto youth ɓen fop. Hoy! Rêve ji ɗi men jogino, rêve américain. Yo mi waɗu gimu makko gootu nanon. Puff Daddy. P Diddy. Tawaɗo e karamokooru moolanaandu ka musique américain ɓe ɓen. Ene, hiɗon anndi ko fewndi fii on. On ɓiɗɗo gorko labaaɗo, suka yottiiɗo. Ndaara Puff Daddy, fii ɓiɗɗo ɓaleejo fof wele. Tellement que ko foti ko laba. Kono iɗo yiide ko honɗum woni feƴƴude fii makko. Est-ce que hiɗo humpiti oɗo artiste jomo men soodayno poster ji mum waɗa e ghettoji amen? Artiste jo tawaɗo e ko jonni jama bus sukaaɓe buy rêve d'être américain. Est-ce que hiɗon anndi fii on? Est-ce que on meeɗi heɗaade taw gimi makko, featuring ji ɗo waɗi kanko e Usha en e ko wona ɗum, e El Hadj Rick Ross en, hein? Puff Daddy, bandiraɓe, ko yimowo, compositeur jo kadi, finansowo, wallitotoɗo, produisowo artiste ɓe hewɓe e leydi Amérique. Mo haynotoɗa welama, ɓayru wo ko haynano foti, bandiraɓe. Yo Allah surru en aduna e laakhara. Kono mo jokki ko boni, haysi ko gundo. Si yawti keero, Allah wirta o tigi aduna ɗo, ado laakhira, bandiraɓe. Haray ko ɗon fewndani P Diddy alias Puff Daddy. O ɗo himo tuumira ko hawni, tooñira ko hulɓini. Ko ada taw tooñireede ɗo ko fii warngo. O ɗo kakara mawɗo, kañum ko Tupac. Ɗum feetini mo, wembi mo, bonni mo hakkil, o yalti, o feeti fen, deƴƴiti seeɗa. Police fédéral on cippi ka makko, cippodi e doole, cippodi e blendeje, cippodi e pinka. Grand on humpiti, o ƴetti avion, o laawi, o cikkoyi ka wiyete Bahamas. Bahamas ko île hun wonu kun hakkunde Cuba e men enen Afrique de l'Ouest ga, Océan Atlantique o. Kono non o heƴi e jungo. Piiji buy yi'ama, vidéo ji, vocal ji. O tuumirama kadi hara na warngo tun. O tuumirama ko wiyete kon exploitation, hein? Nangugol yimɓe ɓe waɗa trafic sexuel. Mo tooñira ɗum. Ko tooñira ko nini, koko luttinta mo few. Wona humpitorɗon R. Kelly. R. Kelly, kakara mawɗo. Haylinɗo en koyngal muradu moƴƴuru bandiraɓe. Ko tooñira kon fi o sexe. Telemma o sexualité, miɗo tori Allah. Yo Allah waɗu e yimɓe jaɓuɓe ko Allah waɗi kon. Ko honɗum ɗum gorum e deyum. Torki Allah, si tawi ko nawnaare woni wadde ɗum, yo Allah dandan o dande, o dandana en fof. Haray R. Kelly no tooñira doolugol jiwoy to kosoy, goroy to kosoy, e kiikalaaje. Vocal ji makko no yalti bandira. E fuy sikka ko montage ma ɗuma, na montage. Ka o woni jeenude Bruno Boy. Bruno Boy no heɓi trophée moolanaɗo Amérique ɗo. Goɗɗo memata sifa ɗin sina boɓi makko ɗin mema bandira. On yehi ka affaire cinéma, wona no mi heɗori ñande go Yemi Alade, ɗo andi ɗo Yemi Alade, mo wawi gimi, himo wawi créide, mo wawi fijinde, kono hay trophée goto, hay Afrique ɗo o ronku. Par ce que honɗum wo sa hendoto ɗum piiji gono ton ɗi duwaɗa wadde. Hara na yimugol ngol tun. Hara na yimugol ngol tun, bandiraɓe. E joni non, vocal kadi no ton, enregistrement ko woni jeenude Meek Milly. Meek Milly mo annduɗon on, njaatondirnoɗo ɗo e Nicki Minaj. On vocal no woodi ka Puff Daddy woni tappude boɓi makko ɗin bandira. Kum bobo hum, porto hum, puuli hum ko waytata. Allah. Kun sonji ke ari, ko waɗi e gimi makkum fi tun o misa ton fi yo faame koye honɗum o wuuri, ko honɗum o woni. Justin Bieber. Oɗo Justin Bieber, kum pay kum ko Puff Daddy woni ko kum ɓattino. Puff wallitimo ha o reñi ko o reñi ko, kono tawi Puff tappa e boɓi pay kum kum bandira. Tawi jaka boɓi kum pay kum no wuli, no sonji, no tampi, no ɓitti. Haray non e gimi makko ɓayru nanaynoɓe anglais ɓen ɓe ronku faamude, amma traduisama e français, a heɗoto tun anda oɗo ko message woni hollude. Hay clip ji goo mo tourni, a ndaaray ɗi tun an, o ɗo no woodi ko woni yewtude. Kono noon ɗon anndi État américain on kamɓe, sariya maɓɓe on ɓe hawja. Sariya leydi maɓɓe ndin hawjata. Ɓe nangata ɓe tuuma tun, ko hasi kon ɓe yanante si ɓe waɗa junngo e ma. Si wonaa e hoore julɗo, julɗo ɓe tooñay. Ko feƴƴi ɗe balɗe ɗo, julɗo no tooñiranoo warngo ton ila dans les années 98. Ɗe balɗe ɗo ɓe waɗi mo peine de mort Amérique. Ɓe wari mo. Haray noon, oɗo Puff Daddy suka labaaɗo fotuɗo yooɗuɗo, mo yiyata goowoy labaakoy jaka e ɓaawo mum e ɗiɗo musique ji mum, jaka ko hasi kon haaju makko alaa e rewɓe. Haaju makko ko wonno ko e boɓi worɓe, bandra. E jooni noon kala jokkuɗo ngal gollal, Allah walla mo. Hara dey na wonki o mari. Allah suƴƴitay mo ka aduna ɗo, atto suƴƴitoyde mo laakhara. Si tawi noon ko nawnaare waɗinta ɗum goɗɗo, yo mi gorko, rewɓe e labeede, e fotude e yooɗude, natiron e jaɓude gorun ko deyun doganta. Arde tawata an ko worɓe faaleteɗa. Si tawi ko nawnaare watta ɗum, yo Allah dandan o dandane. Yo Allah dandan o dande o dandane. Haray dey o heƴi e juuɗe. Mo yi'ayno ɗen heɓe rêve wonugol américaine. Ɓe waɗa getoɓe non no jiɓɓa o hay ko fiyo mbo mi woni wolde. Parce que on annda fi. Ko ɗum mi wolanta on. E ko mi yiyata payle hannde. Si ɓe nani min jannga Qur'an, fus ko annduɗon ko mi annda la. Ngal mi rewi ɗon, on rewaali ngal. Min non mi waraali goɗɗo de. Min mi ƴettaali pinka mi ataaki goɗɗo de. Kono affaire ghetto, piiji payleyaagal. O ohi, alaa ko min waɗaali. Ko bandiyaagal woni min waɗaali. Kono watto tuube yuppa. Yaha koomo, buloofo. E ɗum ɗon min waɗi. Ghetto on meɗen anndi. Artiste américain kan hari min majjaaka hay gooto. Musique ji maɓɓe. E kon en kala album ko ɓe yaltinno, no ɓe dogiri, kala ko waɗi fop. Hari meɗen humpiti fi Amérique, wasi ko men américain. E hari le fewndo ɗon he, on anndi Canal Plus ji ɗin alaa. Kono hari meɗen humpiti piiji ɗin moƴƴa. Haray non bandira, oɗo o ñaawete kanko Puff Daddy. Suka labaaɗo, fotuɗo waɗɗo haaju mum beesugol worɓe, jeenugol worɓe. Kanko kadi o ƴawata. Tentini si ngo warngo Tupac ƴaŋi mo, aray o lutti bandira. Ele sen ndaari vidéo ji wonaaɗi yewteede, preuve ji wonaaɗi holleede, musique ji ko Tupac waɗi, yenni mo, yenni Big Notorious, hein? Sen ndaari ɗum, en taway hay si wonaa kanko tigi waroy, kono mo tawa e imminɓe ɓe. Kanko Puff Daddy. Parce que si Tupac wuuruno, o yahataano ka o fewndinoo ɗo. O carton mammo e ɓe, o woni premier milliardaire artiste américain, o wonataano ɗon few, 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 few. Tawi ko ɗum o wakkili financugol no woɓɓe wiira wo 1 million de dollars. Ɓay warnooɗo mo tigi tigi on no joga. Ko homɓe immini mo, ko hombo woni sombo? Puff Daddy no tukka e mo. Haray ka tigi tigi, yen anndu wonaa ko haynaa wo foti. Tentini o vie sexuelle, banndiraaɓe. On yii haa hannde imaamuujo ko honno gerdata, on yii ɗum. On yii salli, on yii karamoko, on yii payku, on yii mawɗo. Ɗum ɗo fof ko gunndooji suuɗaaɗi, banndiraaɓe. E to ɗen ɗum ɗon waɗiren no Allah yiɗiri e no welira, e no lanndori en non. Ha, sey waɗaali ɗum dey. Awa yo surru en ɗo, o surroya en to. Sina ɗum aɗa en yoolike goy. Yo surru en ɗo, o surroya en ton. Sabu non honɗum o surranta en? Enen kadi ko en surru ayibeeji yimɓe ɓe. Surren ellaaji jamaa o. Yaafoɗen yimɓe ɓe. Accanen jamaa o, muññanoɗen ɓe. Gasa, kan kadi o muññanoyte en piiji ko. Haray ko ɗum mi wonno humpitude. Ko ɗum fewndi, kono enen ka actualité ji men a yiyata piiji ɗi. Enen fus ko fewndi ɗo, yiyata ɗo ɗemngal Pular no wowlaala. Goonga mon non mi fela o. Ay ko Lagine jeya ɗon. Lagine tu yoni ko wowle, banndiraaɓe. Guinéenjo no woodi ko wowla. Hara na wowlugol fii ko fewndi Faransi ma, ko fewndi Liban ma, Palestine ma, ko fewndi nokku go. Guinéenjo no mari ko wowla. Hino mari ko wowla. Wallahi billahi, mo mari ko wowla hara wona fii ko ɗum waɗi. Mi fela ko non humpitagol kadi yimɓe ɓen humpita piiji ɗin. Haray no moƴƴi. E ɗenngal men ngal, jamaa on annda ko honɗum saati, ko honɗum fewndi, ko honɗum woni feƴƴude aduna on. Parce que na yo tigi jooɗo ɗo, haa ñande goo tawata no hawni. On salminaama, alaa toon. Ii, onde toon. No moƴƴi si yaltinaama yeeso an ɗon ɗo taw. Honto? A wi ko États-Unis mi jooɗi. États-Unis d'Amérique. Ɗon anndi Puff Daddy? Yela anndi P Diddy, fenɗo tigiri mo mari problème de justice. Himo e fee sokeede, himo nannga ni ni taw. Ɗon tanƴini o ƴaway e ɗum kon ko tuumira? Mi sikka parce que accusation ji ɗin no ɗuuɗi panɗi. No preuve ji ɗin no ɗuuɗi. Hay mo yeeyiti cuuɗi makko ɗiɗi valeur de 50 millions de dollars fii yoɓugol, honno ɗi inete, Cour suprême on, fii yo accitu mo, fii tun yo mo wonu ko liberté, mais ɓe jaɓaali. Ɓeni wo parce que ɓe hooli mo. Yeah. Wo parce que ɓe hooli mo waawi suuɗaade. Hay ɓiɓɓe makko ɓen fow randi passeport ji mun ɗin, fii tun yo ɓe accitu mo, mais ɓe jaɓaali. Ayi. No hulɓini, no hulɓini. Fii o trafic sexuel ko ɓe woni wowlude, est-ce que onon wonirɓe to wonɓe ndaarde kumpite ɗe moƴƴa, est-ce que preuve gooto palpable yalti e ɗum? No woodi, parce que, mais yimɓe ɓen, hiɗa anndi piwun gootun ko yimɓe ɓen alaa faamude ɗo. O affaire musique ga, industrie maɓɓe on ko piwun jiiɗi kun, hulɓini kun kadi. Ayi. Si a naati e mum, ko soit a yeeyi wonkii ma, parce que piiji ko wattee kon ton, ɓe yaltintaako gunndooji maa ko kene. A faami? Donc, woɓɓe ɗo non ronki fii mum. So a yi wano artiste ɓe buyno ton, ɓe enna ɓe ko ɓe indépendant. Parce que ɓe faalaaka ukkaade e ɗin piiji jiiɓiiɗi. E ɓe artiste ɓe fof woni ɓe indépendant. Ko soit a nana ñande goore ɓe waraama, ma ɓe ukkaama e problème. Parce que kamɓe on ɓe jaɓaali jiiɓugol hoore maɓɓe. Ayi. Ma ɓe ronka kartonude moƴƴa. Voilà. Kadi. Ah, ko noon tigiri le. Ko noon tigiri. Ayi, mi tuuma mo yaltere. Tanƴini ɓe o jokkaynooɓe mo. Ɗum no wowleede amiiɓe makko wona o kakara Moodi Beyoncé. No wowleede, no woɓɓe ɓen fuɗɗike haalude, woɓɓe ɓen fuɗɗike haalde ko internet ji. Woɓɓe ɓen no kala ko haala ina woɓɓe ɓen yalta ina o ko goonga. Ayi, wano ni ko sakkitorun ɗo waɗaali ay balɗe ɓe wanno fuuyugol suudu makko no ɓe tawi piiji ko mo soodi. Piiji ɗin ɗin soodaaɗi ɗon non no ɓe howli mo utilise ɗi e fii on affaire sexuelle, parce que alaa ko goɗɗo soodana ɗum, si tawi na fii waɗugol ɗin piiji ɗon. Ay, wano ni poudre ko wujetee kon e ɓanndu yimɓe, ay, ɗin piiji ɗon fow, ay, artiste ɓe goo fuɗɗike haalude, wano ni no inna wo hay Justin Bieber no haalude, no moni fii ko mo waɗa kon. Ay. No. Ene o bunker no mi woni yiide, wo bunker no ka galle makko toon. Est-ce que ɗum ko réel? Ko goonga, suudu ndun no wondi e bunker. No wondi e bunker. Ene non haray oɗo wa'ay wa R. Kelly kadi hara lanni. Ɗon se fini. Ko non anndi wano sa hewti popularité ji goono ton, woɓɓe ɓen e maɓɓe haray ɓe ronki ko ɓe inna kon yo ɓe waɗu, ɓe ronki waɗugol. Tuma non ɓe hewti on saa'i ɗon non, ko on saa'i non problème ji ɗin fuɗɗitantooɓe kamɓe. Ayi, woɓɓe ɓen non kadi ko ni tun hara ɓe ukki e mum haa ñande mettiti industrie on, industrie on immanooɓe. Immanooɓe. A faamii de. Ka. Ko non woni. Parce que haa acca waɗde obéissagol ko wiyetee kon ɗoftaare ma nden, a accay ɓen non tun ɓe fawa ma ko haani ko. Problème, ɓe fawa ma problème, yo. Ko non. Ndaaru ko kamɓe innata ma no ɓornortoɗaa non, ɓe haalante piiji ɗin fow. A yi'al artiste ɓe gono ton, hiɓe fanki ma, hiɓe ɓutti ma, ɓe feewi haa tuma ɓe ukko e ɗi industrie ji. Yi'aa ɓe non jooni ɓe change no ɓe ɓornorto non, yi'aa ɓe expose o. Haalana ma goɗɗum, mi annda sa annditay. Ene ɗa manditi Jige Arafat, musique ji makko ɗi watti yimude ɗin. A yii politesse yaagal ko joginoo, needi e ɗuma no yimirta doy doy. Ɗa anndi ɗum ka? Yeah, kono arrogance ton ko. Ko change nde wootere o naati e barda barda ngi goɗɗo o annda. Yeah, ko non ɓe hendorto oti, ko seeɗa seeɗa. Ɗa anndi no hulɓini ko yimɓe ɓen woni annda ko ukki e mum. Enen woni ni Afrique en annda tigiri tigiri ko ɓe ukki e mum ga. Haaletaake. Sayfo mum en kadi no yimi wo Illuminati no konkande mo. Ɓe konkande mo baafal ngal, ko ɗum yiɗa e ɗum? Ah, min mi annda de, mi innata mo goonga makko, mi innata ko fenaande. Mais la plupart e maɓɓe, artiste ɓen ko ɓe daare woni, anndi no waɗa statistique. Ay, ko ɓe daaru ɓe nan, oɗo artiste jo fokkiti anndeede. Ay, jooni non habbe jooni men daara si tawi men wallitoto mo e nder mum, har mo signa e nder ɗum. Mais mi tuuma, mi annda, mi wata inde Sayfon, ko go mo haali kon, no waawi wonde ko goonga, parce que Sayfon na artiste jo fanɗuɗo kadi hannde la Guinée. Kadi de o fanda de jooni, o woni mo fanda, mo fanda, ye. Donc, min nata mi wata innude ɗo ko goonga makko ma ko fenaande. No waawi wonde ko goonga. Awa, men weltanike, men jarni on. Telemba, are ɗo lan suiva ma kadi no moƴƴa, surtout fii o affaire agriculture e ko wona. En tout cas, wakkilo, parce que be jama on annda ko woni importance on agriculture. A faami, importance investisugol. So nani hannde États-Unis no États-Unis, ko parce que investisseur ɓe no ɗuuɗi, c'est-à-dire, honno ɗum innete, entrepreneuriat on. Ko entrepreneuriat joɗɗini États-Unis. Donc, jama on yo accu jokkugol ɗi piiji la'ifuuji, ko jokkata jooɗo e fena fenta ma ɗum anno. Ɗum ko puyɗingol en tun. A faami? Donc, vraiment, la weltanima jokku ko jokkuɗa kon. E yo Allah waɗu barke ma. Allah tawi ko haalata kon nanay, nanoto. Barka. Yeah, aɗa weltanike ɓeɗo depuis aux États-Unis, e Mamadou Ba, Mamadou Malal windiɗo moƴƴa woyi en jettumo. Haray goɗɗo landike ɗo wosi ko Pif Dadi mo nanayno ko wonno paykun kon ko non woniri, ko on artiste jo mawɗo mawlanaɗo tawaɗo e hip hop américain on, tawaɓe reñuɓe mum heɓi jawle woni milliardaire ji mawlanaɗi non kadi. Haray ko ɓen ukkodiri e ɗiɗo problème ji ɗi ala ko waɗi. Réseau on moƴƴaka on ɗon no suuƴa. Hara jooni mi salmini on, Allah ɓeydu jam kala ka tolorɗon. Wona ko hayna wo foti, wona dole ke njanno woni sarti, wona puutoru ndu woni important. Gundoji men ɗi yo Allah moƴƴindi aduna e lahara, bandiraɓe. Etoɗen, etoɗen, etoɗen. Ka gooto ala, ka enen tu weddiɗen. Etoɗen ɗon moƴƴa, bandiraɓe. Ɓernde men nden, ko enen tun e Allah woni ɗon. Etoɗen ɗon laaɓa. Ka gundo, Allah tu woni ɗon. E enen, e ɓe o halfini o contrôle ɓe. Etoɗen ɗon moƴƴa. O birdi birdi yeeso yimɓe, yeeso caméraji, yeeso jama. Haa no hitti, kono noon, awat. On salminaama, naala toon. Jam tun, hiɗon e jam? Yettude Allah, meɗen yewta fii ko men yi'ayno payku yaagal, men welto, men yiɗi haa jaka ɗum tawi no ñoli bof ko woni nder ton ko. Piip, kaaɗi. Piiji ɗin ko suuɗi kon e ko yaltiti kon no seedi ka aduna. Ɗum noon ko domaine ji ɗin fof fayda. Wonaa domaine gooto. Woni ɓe, woni yimooɓe, woni politicien ɓe, woni footballeur ɓe, woni waɗayɓe tennis, woni waɗayɓe boxe. E ko cuuɗi ɗi annduɗaa si a naati nder ton, no woodi ko woni nder ton kon, no woodi ko yiyetee yaasi kon. Ka enen ko yiyeten ko télé kon, ko yiyeten ka surno kon, e jaka ko woni ɓaawo ton kon no ɗum ɓuri hawnaade. Hay na domaine gooto, ko ɗum waɗi si min ni on domaine ji ɗin fof, hay ka journalisme, hay ka honto, hay ka honto, nganndi ko système jogii aduna on. Donc on système jogiiɗo aduna on ɗon non, e ko système mo anndan ɗon hoore mon, ko ko ɓe faalaa kon, ko ɗum ɗon dogata si tawii a wonay e serdu maɓɓe ndun. So naa ɗum, si a naati kadi a anndi ko woni nder ton kon, a wi'i a yalta yaara nokku goo, ɓe fewjana ma. Ko ɗum ɗon woni o e marde jawdi, parce que mi nani wondema il est premier milliardaire e artiste ɓe ɓen. Non, hara o e marde mbuuɗi o waaway heƴude e kaso. E kaalisi on himo jogii, kono on anndi kadi kamɓe ko wiyetee kon kaari no jogii kaalisi, e waawi jogaade milliard ji e nder minute ji 5 ma 10, taa ɓe liɓiima ɓe inna lanni. Mi anndaa si ɗon maanditi ko feƴƴuno Kanye West, ne ɓaali haa, e ɓe, ka ɓe plasunoo mo fii jawdi ɗon, o o heɓi ɗon problème mum ni seeɗa e nder heure ji, ɓe liɓi mo, ɓe inni o yani buy. Israël o attaquuno. Mi anndi. Voilà, mi faalno ka yewtude kan ɗon ka direct ɓay wonde aray, o anndi aray ɓe ƴewtaade ɗeri ɗin moƴƴa. Mi faami. Donc, ko ɗum ɗon. Aray ko hikki ɗon kadi fii agriculture on vraiment, e ko huunde ɓurnde e moƴƴude. Wano ɗo ni, ko mi noddi on, miɗo Madrid, e wano ɗo, Marocain ɓe ɓen no jogii ɗo doole bus, ko jonni ɓe ɗo doole ɓura demal ngal ɓe jokki ngal e ndi leydi. Kala ka yawɗaa ɗo soodugol ñaametee, pomme, banane, pastèque, kala ko annduɗon remete. Ko a yi'ataa goɗɗo no yeeya ɗum ɗo, si wonaa Marocain ɓe ɓen. Hay Bangladesh ɓen, si no yeeyude, haray ko Marocain ɓe ɓen jonni ɓe. Ko kamɓe remata ka buruure, ɓe waɗa e otooje, ɓe adda, ɓe yeeya jamaa on. Ko ɗum ɓee ɗo teddiniri ɓe. Ɓe anndi si ɓe maƴinii ɓe ɗo, haray demal ngal maayi. Ene on sikkude remoowo, on sikkude remoowo no yawe e leydi? Remoowo yawe. Ene njulaajo no mari teddungal. Njulaajo ko teddungal on ɗum mari. Tawi a enen wano, produisata, sooda, yeeyta. Wano enen ko innetee njulayaagal ka men kon, ko woɓɓe woni produisude haa gayna, enen ko en simple consommateur. Ko en simple consommateur. Ko ɗum waɗi si karan heɓirten teddungal. Karan. Karan. Ɓay tan mo wonɗon jonnude on ɗo fii sensibilisugol yimɓe ngel, telen ka demal, telen ka njumugol, e piiji ko nanndi e ɗum ɗon kon, on ɗon tan ɓuri wonde important e di e piiji goo no ton. Min on ɗo ko ɗum ɗon hitti am, parce que miɗo faalaa heɓen ngurndan moƴƴan e leydi Fuuta. Tawa en wuuray ɗo haa wurnen aduna goo, hara en ɗen en ka men ɗo. Ok. Ɓay jooni Fuuta ɗo hay pelle ɗen so remi moƴƴe hakkunde Allah, pelle men ɗen, so a wiccii maaro koññe ko fuɗay. Ɗum ko pellet, ɗum ko pellet. Ko agriculture on, ko ɗum ɗon, ko golle ɗen, golle wonɗe concret ɗen, ko ɗen ɗon naɓata en yeeso. Haala wi ko lutti kon débaaji, e débaaji religion, débaaji piiji e piiji ko alaa importance, fayda. Ɗum ɗon karan naɓirta en yeeso, ɓay ko aray ko naɓirta en yeeso aduna. Naɓirta en yeeso aduna. Aduna goy, ɓaawo to yiltirtay. Wallahi, on anndi. Ɓaawo to. O wonnooɗo ka juulirde Labe ɗa, o haalayno goongaaji, o wiya so ndaari fayda ceerno ɓen fof marɗo ngesa alaa tawa ko kañum tigi yaata golloya. O haala moko bawanno mi duwaaka miijiteede fii mum, kono ɓay ɓe faalaaka ɗum ɗo wowle, hay gooto wattanaano hila e mum fii ta débat waɗe e mum. So ndaari len tawi ko goonga. Ko golle ɗen tulle nafata. Annditee ɓaawo ɗo seeɗa. Mbeembe ɗen hari mo bee produit ay naada ko ɓeynguure mum ñaama hitaande. Pellet. E jooni on système ɗon jooni, hay ko ñaameten ko enen en wata produisude. Ɗum no hawni. Hari goɗɗo il faut sooda goɗɗum ngo. Hari goɗɗo soodataa saaku maaro, kono hari cellal ngal ko ɓaawo ɗo ɓuri woodude. Jooni no woodi ko soodee ñaameteeji, ñaameteeji, kono hay cellal ngal alaa. Fii honɗum? En alaa e ñaamude ko duwaɗen ñaamude, ko tawruɗen mawɓe men ɓen kon ɓay. Ɓammi ɓe e ko duwaa yaadude e mum. Kono enen en accitiino laawol ngol. Jaaboɗon mi. Ene maaro ko ñaametee fulɓe, si tawi ɗon anndi taarika fulɓe, maaro ko ñaametee fulɓe. Maaro na ñaametee fulɓe. Pellet. Maaro wonaa ñaametee fulɓe. Ɗum men wowlay ka haut et fort. Maaro wonaa ñaametee pullo few. Pellet. En accitii ko tawɗen. Ko tawɗen ko o foñi. E ko ɗe kaabaaji. Kaabawal ngal woni ñaametee principal pullo. Ñaametee kadi mo aldaa e problème. Ñaamataa mo haa ɗuuɗa heɓde ella e mum. Hannde, hannde o piiji ɗi waylike de. Wallahi. Hari ñande maaro defa wo harayno no jiñini. Kono hannde on ittay kooƴe ko maaro, soƴƴay ko maaro, hirtoto ko maaro. Maaro kon ko hombo remi ko? Woɓɓe goo. Ko honno ko remiraa? Ko honɗum waɗaa e makko haa ko waawma hewtude? A tefataa, a ƴeewataa, hiɗa ñaama tun, ɗa ñaama. Na, yo Allah hisin en. Ɗum hisinay goɗɗo. Kara. Ɗum danday goɗɗo. Kara. Wallahi. Wallahi. Hara yo piiji ɗin ndarte tigi tigi. Min miɗo wowlay ɗum haa min wattay ɗum hay gimol. Ko demal ngal tun ɓilkitata en ka ɓiɗi ɗen. So ñande haarande heɓi, ñande haarande timmunde heɓani Gine en tawata vraiment, vraiment, 5000 francs a ñaamay fruit ko faalɗa. Hakkunde Allah jama on tabitay seeɗa. Heen ngen no ga, ɓayna en ɗaynini. Concombre ɗo, ala ɗigi concombre ko semmi. Arale ko dabbunde mum few, ɓe innama semmi. No sattani ley niveau leydi ndi. Ko woni wo no satti ga. Arale ko ko woni ga kon kadi dey, ko woni fuɗude ga kon, aaweede ga kon tawa no satti. Andir toon kadi kala yewtoowo findina haqqille jamaa on, fii wota ɓe maccinɗine, no ɓe wonano maccinɗireende to noon ko feƴƴi e domaine ji buy, buy weltantaako mo. On tigi jaɓay e nanngude baalje ɗen, nanngude kaaƴe ɗen, nanngude bede ɗen, nanngude hoyreeji ɗin. Kono ɓayara on tigi no anndi kañum objectif mum on ko wonɗo digne, wona e ɗon tabita ɗon, jokkee ɗon haa wona ɓe yewteede ɓen faama ko haqiiqa wona yewteede. Ñande goo weetoya e jamaa on faama ko wona yewteede kon. Kono on tigi yennete taw aybine, menace, waɗe piiji ɗin fow. Wonaa mo ɓe waawi huɓɓude téléphone mum o jooɗo. Ɗum, ko on ɗum ni? Ko franc guinéen. Ene mo waɗi ngurdam mum ɗaɓɓugol ɗo, tu yanganagol ɗum ɗo, haray ko honɗum ɗum ɗo? Haray no. A wi an, min kono ɗum ɗo heɓora. Franc guinéen. Ene ko mbo moƴƴini franc guinéen? Haray a woni maccuɓe moƴƴinɓe ɗum ɗo ɓe. No selli ke. Kala wi'uɗo ngurdam mum ɗan kono ɗum ɗo heɓora. Ma kala mbuuɗu façon nooti gon yangorde no mbuuɗu nun hara objectif makko on ko mbuuɗi, mbuuɗi, mbuuɗi. O woni maccuɗo mbuuɗi. O woni jolokowol, jolkangol moƴƴinɓe oɗo système ɓe. Harale kadi, mo ɗaɓɓude ko yonata mo aduna. Wallahi, haa ni, ni a yiyay suntuure neniraawo men, mo waawi defude maafe complet hara o ittaali mbuuɗu. Ko ɗum woni ndimu. Ko ndimu ngun ɗo. Hannde système agriculture o évolue, hay ka nder cour mon ɗo wadde, waawi wadde hors-sol ɗon. Waɗon ɗon takuwoy ɗuma fof, hara ko ɗon teɓoton defo, hakkunde ngal. Tout est possible. Miɗo yii ɗo portojo e paykoye mum, hay ko payko ko heɓaali hay 12 ans. E ɓeyngu makko, golle maɓɓe ko remugol ka sarde maɓɓe ɗon, ɓe soñita, ɓe okkora yimɓe ɓen ka hoore laabi. Kamɓe ɓe ñaama ɓe golla e ɓay ɓe anndi hay gooto waawataa waɗande goɗɗo ko tawata nafay mo kon ka aduna walla mo tawana hoore makko o waɗani. Goɗɗo waɗantaa ɗum goɗɗo. Jamais. Ne. On haali ɗon haala luggu kagoy. Goɗɗo waɗanama hara wonaa fii hoore makko tun. Hara ko fii ma an o waɗiri. Ko nafata ma kon an, ko nafata ma kon an ka aduna ɗo ta nafete kelɗay e ma. Ko an tun waawata waɗande ɗum hoore ma. Goɗɗo waawata mo waɗande ɗum. Wallahi ko goonga. Goonga sellu. Ko nafata mi ko aduna ɗo, nafammi, nafa ɓeynguure an, nafammi haa laakara, ko min si waɗanay ɗum hoore. Goɗɗo noon no waawma wallitaade seeɗa, kono waɗugol ngol tigi tugalal ngal, ko an waɗata, ko nafay ma kon, ko an tun waawata waɗde ɗum. Allah ko seede ko non woni. Pellet ko goonga. Pellet ko goonga. Ko haala lanndi ka fensiteede, kono ko non woni. Haray mi weltanike on, mi jarni on. Salmini wondaaɓe to nani. Onon kadi on weltanaama, haray yo waawi contactoyde lan ka privé, mi faala yewto e piiwoy goo, hii contact on ɗon ka, asko ka Messenger ɗon. Awa, on jaaraama. Ok, albarka. On jaaraama, na alaa toon. On e jam? Aafiya no heɓi? Ɗon selli? Awa, albarka nani. Haray mi wayntike on. On jaaraama. Sele ɗum na ko hayna, na ɗum woni sa. No goɗɗum no toon ka sutaaki. Wattango ila moƴƴa. Ko yiɗa kene wo contraire mum no toon nani. Kala ko yiɗa ka kene, anndu ya contraire. Wattale ila moƴƴa. E piiji ɗe fof, e cenɗe ɗe fof. Ko hayni ɗe wo contraire on no toon. Ñande darngal noon ko ɗum waɗi ngal. Laaɓay toon. Ko ɓe hettay ko ɗum. Jaaraama.